banam de bu bada bo anare ngerde bachal ha no cous encore gang encore hasla mais dal boy onon dal moy lolou quoi atarut nden dum don koko yawti no rewbe be joni be jidi ko furede ala tupak de mo be ne bada eh bordel ha min ko bada say eh argayan encore de argay mais kono min gelawol ngol malata mais ar jow ar woni bin hala ar ar ko batta kam eh wattak mu mawa eh tawet donde eh fadam mais boy anka geria ko dum woni ala Tupac gongol ko slipo fo borta yes himbe ne dara ala ko ben.